weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to jewol to teccana to awoynata to jingue jeeri to mareysa to lobbudo barogala to lojolo to mafondu to ɗalhaya to hudallayi to sinthiane diakiri to agrissa ko on takkusan juula ha to galle elhaja oumar de ha to galle alpha demba oumourou sy to likseyba gouraliére e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie Moktara Wula Ndiaye ko hoore jagoɗe laamu gendi Mauritanie tijjanoɗo kay e jillu mum e yontere dartende nde toon to Dakar hollirama tigui jillu ngu dittanama ɗo ha e yesso ene sikka noon ko saabu kereja hakkude Ousmane Sonko e Bassirou Diomaye Faye addani jillu ngu dirtinede to leydi Sénégal tekkere ne surka hakkude Ousmane Sonko hoorejo jagoɗe ɗe kañumen e Bassirou Diomaye Faye hoorejo leydi ndi yimɓe hewɓe noon e ɗo saaha joni ne doga koyɗe jaam to leydi Mali Issa Kaw Jimme ko gonnoɗo kay porte parole imam Mahmoud Dicko gonnoɗo e kaso tawi ko taƴatnoɗo hitande e kaso o yalti alkamisa hanki o e dara kaso caggal nde o leeli hitande timmude e oɗon kaso to leydi Côte d'Ivoire conseil national de sécurité ɓe kolliri bila mabɓe noon ko fati fitinaji bannoɗi e saaha sungoji hoorejo leydi ɓennuɗo ɗi ɓe kolliri sappo e goho neɗɗo wasi hen pittali men capanɗe jeeɗiɗi e goho waɗɓe kadi mbarmi hen to leydi Guinée Conakry général Mamadi Doumbouya o ɓayyini décret tigui ñalawma ñande o ɓayyini décret ona décret noon ko hollirde tigui wonde ɓe erima ko fate sumgoji ñalawma taƴama sumgoji hoorejo leydi ɗum ko ñande nogas jeetati lewru décembre 2025 to leydi Niger FDS woni force de défense et de sécurité ɓe kolliri tigui e nder opération ngaji mabɓe ɓe mbanno tugui tati ha jeenayi lewru novembre gonɗen ɗo ɓe mbawi warde fodde capanɗe jeeɗiɗi e tati terroriste ɓe nangui kadi fodde capanɗe jeegomo e joyo neɗɗo tumaɓe kay gollodade e terroriste ene jihadiste ene pelle jebbiɗiɗi kala kedde Afrique kabaruji men joolam jaɓeri ma jaaha to leydi Ukraine e to leydi Palestine bisimilla moon e ketki hotodirte joni pren pacciren salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo adodiri e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tidiane Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa gandu bindi laaɓaɗo leɗɗe jaadiɗo ɓalawal e danwal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko gandu bindi laaɓaɗo leɗɗe omo safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol wonduɓe kista fibrom rewɓe ronkoɓe sowaade rewɓe dartoraɓe rewɓe ustoraɓe ndewago kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawran wonduɓe koyɗe musoje keeceji musoje ɓalli ɓuutoji ɓalli ƴakkoji e ɓalli ɓuutoji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawran ɓen worɓe ustoraɓe gorago yawɓe yitade koye men jippiɓe e leese fiɗaɓe wonduɓe prostate kala ceerno Amadou Tidiane Diallo prostate ma no fonno kala so tawi on jokkodiri joni docteur eɓe ma annawdema holo safara ƴettuɗa ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawran ɓe wonduɓe estomac ma no fonnito kala e nder balle tati mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji dendagal rafi mbawɗa wondude so tawi kay ko ɗon maldana ko balle tati mbiya alhamdulillah gorko mo melga wuuro jinneji ne yawran ɓen ƴewɓe kayitaji ƴewɓe embauche ƴewɓe visa ji ɓerzugaji men kippi weddaɓe dabaruji wonduɓe korte weddaɓe korte wonduɓe dabaruji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ewɗo saaha ne tawata Paris lamorgo leydi France sa yiiɗi jokkodirde e makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe ɗo Dakar en tawi ɗon mini ko ne wiye ceerno Abdoulaye numéro mbatta ko 77 714 94 15 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Dagana ha to Rosso Mauritanie kala en tawi ɗon sehil makko ɓinede makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Nouakchott lamorgo gendi Mauritanie tawi ɗon ɓiyi ko numéro mum mbatta ko 46 94 21 91 ceerno Amadou Tidiane Diallo ko laaɓɗo reedu
ko malaɗo wune ko newiɗo sanne sanne mbadden tan ɗo faade makko. an jambitowo ɓandu musoru ɓandu wuloru ɓandu jaaɗoru koyɗe musoje koppi musoji keceje museje joguiɗo AVC jogui kardiaga neɗɗo tuƴiɗo donkuɗo yaade jama e juma ni jokkoyde enɗam ni yaade haajuji mum goɗɗi kala ngam musalla e joguiɗo hémorroïde gonɗo nder e jalto bawal kala e ñabbuji goɗɗi cuuɗotoɗi e nder ɓalli yogay muɗum kala jokkodire gorel te joni joni mbiya alhamdulillah. gorel te hewɓe jokkodiri e ngal ɗon gollorgal ɓe kolliti yogay ñabbuji ɗiɓe jambitanno oɗo saaha kamɓe kala ɓe jiitime hen koye mabɓe no feewi. gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koredi noro ala rewam ala effet a wulnat tan ndiyamma ha wula guitta ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa. gorel te sa yiɗi hebde hen ko laaɓi jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com janggana hoore maɗa kayla ñabboji ɗi gorel te safrata kala. sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorel te so tawi noon gonɗa koto koɓɓillo ene tawi nder leydi Sénégal jokkodirta koye Hawwa Amadou Abbasa mbatta ko 78 435 27 28 so tawi noon gonɗa koto Bargné e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Kumbaka 77 612 85 28 so tawi noon gonɗa koto Gawol e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Amadou Abdoul Agne on noon mbatta ko 77 123 22 97 so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye jokkodirta koye Amadou Abbas Ka mbatta ko 70 606 33 43 so tawi noon gonɗa koto Kermassar jokkodirta koye Mamoudou Ngayda 77 542 50 84 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te ko safara ɓolo tan ala rewam ala effet a yarat aɗa yiito cellal ɓandu maɗa mbadden dando faade ittude ɗeɗo henna ñooke ñookiɗe e nder ɗaɗi men kadi men dañde jama. kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe heɗena gone aljuma 14 lewru jolal hitande ujunnaje 225 habruji mon e demgal pular e sawta he ko musidɗo mon sehil mon haali Abouba to karallagal ha mbawon yiiden to banggue nate e ɓosoje ko mini men sehil men Saydou Abouba ko addi kabruji men e demgal pular ɗon hono mahadara biteɗo mahadara Neylula Marani e gardogol ceerno Amadou Oumar Ba ɓurɗo lollirde almudo bewɗo eɓe juɓɓinano ɓe kewi wadde kala hitande kay so oɗo saaha yonti mawludun nabiyu sallllahu alayhi wa sallam ona mawlud noon hitande hikka nde ko aseta janggo o 15 lewru novembre ɗum waɗata toon to day toon to mahadara ɗo tawateɗo toon to Mendes ko hikka noon waɗata duuɓi 9 woni 9e édition koɓe juɓɓina kala hitande kay nde ɗon mawludun nabiyu sallllahu alayhi wa sallam ɓe bismi noon kanko ceerno Amadou Oumar Ba ɓurɗo lollirde almudo bewɗo mo bismi dendagal ummal islam kala to mbawi wonde kala ha tengti noon e noctor naɓe tawateɓe nder joklinayyi noctor kala ene bisma tigui e oɗon mawludu nabiyu baɗo ñalawma janggo jamma janggo toon to leegal Mendes ngal noccata conférence o noon tamboto ɗum ko hono ceerno tamboto conférence o noon ko hono ceerno Amadou watta wondude kanko ceerno Amadou Oumar Ba almudo bewɗo kamɓe tamboto conférence o hano hannirta ni dendagal ummal islam kala ene bisma hen ha joni habruji men
men demgal pular ko to leydi Mauritanie puɗoɗena to leydi Mauritanie Muhtara Wula Ndiaye kañum woni hoore jagorde laamu ngendu Mauritanie omo tijja noon omo tijjanno kay ma waɗa jillu makko toon to leydi Sénégal to Dakar tawi ko yontere fande de ɗum fonno wonde tawi koy bismago nando makko sehil makko Ousmane Sonko jillu ngu noon ɓe kolliri tigui e oɗo saaha joni dirtanama ha ɗo e yesso ene sikka tan noon ɓe kalani holko saabi ɗum dirtina kono hakkillaji kewɗi kam nangi saabi ɗum dirtinede kay e oɗo saaha joni ko tekkere ne surka hakkude hoorejo leydi ndi ono Bassirou Diomaye Faye hakkude mum e hoore jago mum Ousmane Sonko kadi nana hakkude mabɓe hewɓe noon ne cikki kay ko ɗum saabi kay oɗo saaha joni ɗum addan ɗum dirtinede hoorejo leydi Mauritanie noon yidde mum kay ko tawde kay peldal tigui e beelamma e pamodiral manggal nana hakkude mabɓe ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Muhtara Wula Ndiaye kañum woni hoore jagode laamu Mauritanie o waɗi tigui windande makko hello makko Facebook e gona nden windande noon ko wiide kay so tawi leydi so tawi ɓesgu leydi so tawi teddinani hormaki armée leydi men woni dadiɓe leydi mum koninkoɓe leydi mum hormaki jangguinoɓe enseignant ji leydi jangguinoɓe leydi mum o holliri ndin leydi wawata tigui ndi leydi tigui firti ko leydi ndi yaɓɓani jaɓɓal moƴƴal o wi leydi kay so tawi ne yiiɗi yadude yesso so ne yiiɗi ɓuuri jaɓɓal moƴƴal alay saago kay hormo fasno armée gendi mum ko noon kadi e jangguinoɓe leydi ndi o addani addimo haalde nde ɗo haalande noon ko caggal kay nde o yaltinno vidéo tawi on vidéo noon ko hoorejo gendi Mauritanie Mohamed Cheikh El Ghazouani wonno haalande mo e nder vidéo noon erade kay yimɓeɓe nde tinnoto tigui mbatta hakkillaji mumen kormo ɓen jangguinoɓe école aji woni les enseignants mbawa tigui toppitede korme hano hannirta ni ko nden noon wonno jabol makko ko ɗum addanimo noon jattade nde ɗon oɗon vidéo e haalande makko kanko hoorejo gendi hoore jagode gendi Mauritanie ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen gouverneur diwan Gorgol biteɗo Mohamed Muhtara Wula Abbi ene tigui ene tawetno e jillu muɗum o waɗi jertinako noon ene jertina kay omo jertina dendagal ɓen kay welsintomo jertina ɓen kay guila e weleteɓe ha e waɗoɓe welsintoɓe kala ha saabo cuumu tawi ko cuumu laddeɗi e nder diwan Gorgol omo jertinaɓe noon omo andinaɓe kadi wonde laamu ngu koko rokki yamirore kay kala tinaɗo kay ko kañum sumi ladde tawi noon teyi eto teyade kala nde nangete e rewne lawol waɗe e juuɗe justice o haali ɗum noon ko caggal kay nde wanno ɗum ko haali ɗum koye saaha wanno jillu makko kay tawi ko campagne ko fate sensibilisation famminde yimɓe kay no ladde renirte e haɓade ko fate ko wiyete cumuji ladde ɗum noon koto wanno to sangui ha to waali kala e holliri noon wonde nder haalande makko kay o holliri wonde hoorejo leydi ndi yamiri tigui ko yimɓe wiiya yo ndena laddeli ɗi ndena kadi ko wiyete tarindi guila ko fate duppugol ladde ha ko fate coppugol leɗɗe kala holliri ɗum noon tawi ko coppugol ngol alda e yamirore walla tigui ngol rewani lawol ɗum noon ladde foti ko renede o holliri noon laamu ngu wi kay ko kala tinaɗo ene waɗa gueɗe baɗi ni kay guila coppugol ladde tawi alda e yamirore walla duppugol ladde yo jomum nangue e rewne lawol o holliri noon wonde rende ladde kay woni rende taridi ɗum noon tigui ko responsabilité partagé hakkude laamu ngu e population woni ɓesgu leydi ndi kala kamɓe poti foof rendinde juuɗe ɓe mabɓe junggo e fandu kay moni foof adda hen ballal mum haɓade ko fate cumuji ladde haɓade kay ɓen bonnoɓe taridi ha joni ko gendi Mauritanie keɗoɗen Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo leydi ndi tawateɗo e jillu mum toon to région de Hoddala Sharqi o yettima noon to jigueni ɗum ko ñalawma alkamisa hanki ko toon kadi woni 8e étape makko woni lawol makko étape makko jeetaɓi wala ko toon kadi woni étape makko sakket ɗum ko alkamisa hanki 13 e lewru novembre ko aljuma hande o uddata ha laaɓa jillu makko e nder oɗon région o arta to Nouakchott lamorgo gendi Mauritanie ummiri noon o ummiri koto wuuro witego Timbedra to noon o erima kay to Timbedra noon o erima dendagal yimɓe leydi ndi kala ha tengti noon e yimɓe laamu ngu goltoɓe ne mbattata hakkillaji mumen e golle mbatta hakkillaji mumen ɓeyde wattude hakkillaji mumen e golle e tigui e ko fate ɓamtude leydi ndi ɓe goppa haaluji ɗiɓi kalata ko fati kay hol jogorɗo lomtade Mohamed Cheikh El Ghazouani e élection ngaji paaɗi 2029 walla kay beele kanko hoorejo leydi ndi omo ɗamini ɓe henne mbiya ko ɗaminiɗo kay walla omo jogui muuya yidde wadde 3e mandat en 2029 o holliri noon oɗo mandat makko kay gadana mandat makko ɗiɗaɓo kay o woni tigui ko hitande wotere o fuɗɗi ɗum noon gollere keddi ha heewi kadi yimɓeɓe poti wattude hakkillaji mumen koye gollade wona haalde kay ko fati ruma jari walla ko fati tigui e jogoɗo lomtade mo walla so tawi kay ma waɗoy 3e mandat holliri ɗum ɗo ko faux débat ji wona débat ji poɗɗi yewtede oɗo saaha ha joni ko gendi Mauritanie keɗen Nouakchott
Nouakchott lamorgo ngendi Mauritanie tawe tigi kebungal mangal no fewi ko fate heblanade kay défilé militaire mo be damini yubbinde nyade nogas jeetati lewru novembre gonde nutta ko yidde mawninde manditare wattore duubi capande jeegom e joyi ko leydi Mauritanie hebi manditare mum défilé o non ma won défilé militaire ma wona militaire uji taw ko waɗoɓe défilé yaroɓe koyɗe e militaire uji hutortoɓe motoji e autoji kala ɗum noon koye nder Nouakchott l'état major général on holliri tigui wonde ɓe jubbinta oɗon défilé yubbinte tigui koye goudron tawi ko tronçon tugui to wiyete Carrefour Barrade ene tawi nder Nouakchott faade toon to faade palais de congrès tawi ko palais de congrès kesso mo Nouakchott mo biyeteɗo palais de Mourabi Touna pami tigui koye dow lawol Nouadhibou ɓe kolliri noon keɓungal ngal noon maɓe keɓɗi ñande jamma ha subaka kay 14 e jamma 16 e subaka 16 e jamma 17 e subaka 17 novembre kala maɓe mbaw wadde tena entraînement ji mabɓe kay e oɗo tronçon mo kalen tugui Carrefour Barrade ha yetto toon to wiyete palais de congrès kesso biteɗo palais de Mourabi Touna tawateɗo sara lawol faade aéroport hesere nde kam état major noon ene eero dendagal ɓeena hutortoɓe ngol ɗon lawol guila e joom autoji transport ha autoji personnel e yaroɓe koyɗe joom motoji kala ne mbawata ɓeydade rentade kadi jaɓa jamiroje e les instructions ɓe o laamu ngu jogori force de sécurité jogori hokkudeɓe foof noon koye fati kay e keɓugal ɗiɗon entraînement ji ɗeɓe gone wadde oɗo saaha joni tawi ko yidde heblanade ko fati défilé militaire yidde mawninde manditare wattore duuɓi capanɗe jeegom e joyi ko leydi Mauritanie heeɓi hoore mum ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗa laamu Corée du Sud addi ballal tawi ko ballal paydingal no fewi faade ɓeene wiyeteɓe doga molto en woni réfugié ji tawteɓe nder gendi Mauritanie ballal ngal noon ko maaro heew kono fewi saabu kay ko bateau cargo hawi dak maaro saabu bateau o ne rimdi kay ujunnaje 13 ne fawi nogas ujunnaje 13 e 13020 13 tonnes ene fawi 13 tonnes maaro woni 13 ujunere tonnes maaro ɗum noon tawi ko fayi koye ɓeɗon réfugié ji woni doga molto en tawteɓe e nder gendi Mauritanie ko chargé de mission noon tetala bitegal CSA woni tigui commissariat sécurité alimentaire biteɗo Moustapha Cheikh Abdallahi kañum tigui jaɓɓi ngal ɗon ballal tawi kadi wondi tigui représentant ji kewɗi no fewi laamu ngu wondude e ɓen tawi ko yimɓe tawateɓe e nder yimɓe laamu walla ambassade mo Corée du Sud ha joni habaruji men demgal Pulaar sen ummima to gendi Mauritanie koto leydi Sénégal paadena to leydi Sénégal hakkude landa Pastef e coalition Diomaye président tekkerene surka hakkude mabɓe so tawi kay ko lacciri wonno lacciri hirande wonno kay ma hirtoɓe mbi oɗo saaha joni lacciri ndi den herguino fewi ɗum noon kadi teskama noon ɗum noon teskama kay ɗum ɓeydi te feññinade kay funkinade ha laaɓi kay ko guila kay kanko Bassirou Diomaye Faye nde o suuɓi biteɗo Mimi Touré walla Aminata Touré o suuɓi ɗum o ardini ɗum coalition Bassirou Diomaye o lomtini kay tawi ko mbiri Ousmane Sonko mo ardini noon oɗon coalition biteɗo Aïda Mbodj guila nden noon tekkere nde kay ne ɓeydo surkite hakkude mabɓe alkamisa hanki o noon sanga 19 heures woni 7 heures kikiɗe ndena tigui ndena nde pourparler woni tigui kaldigal yidde kay yewtidde beele jaame kisal arta hakkude Ousmane Sonko e Bassirou Diomaye Faye koye gana sanga kay Aminata Touré kañum tigui sorti numéro mum e numéro mum téléphone e tigui groupe WhatsApp moɓe joguino on groupe WhatsApp noon tawi ko yimɓe Pastef woni ɓen wiyeteɓe tigui les conférences des leaders e Pastef ko hen yaltini numéro makko kanko Mimi Touré o yalti tigui e oɗon coalition tawi ardino coalition Bassirou Diomaye tawi ardino ɗum ko ardino ɗum ko biteɗo Aïda Mbodj o yalti e oɗon groupe WhatsApp hewɓe noon holliri jayde eko hewɓe noon kolliri kay wonde kay Mimi Touré beele kay yaltini numéro makko ko gedduɗo e oɗon groupe WhatsApp walla ala ko yidde kay tafde groupe makko WhatsApp tawi kadi omo waɗi hen yimɓe hewɓe no fewi so tawi noon wadde noon so tawi kay libération kam holliri sikki ala ko ɗum woni miijo makko e fandare makko teskama noon kanko Mimi Touré caggal nde o sorti numéro makko kay o yalti oɗon groupe WhatsApp teskama kadi leader uji jeeɗiɗo wonɓe kañumen kayne mbawi sortude numéro uji mumen e oɗon saaha
ha joni khabruji men demgal pular ko to leydi Sénégal keddoɗen ha joni to geeji wayi noon ko tana musto waɗi toon ko kurka debbo suka debbo goto mo duuɓi 16 biyeteɗo a sow o yettate ko sow kañum tigui ka yinno wartade caggal kayde o fetti diwal dow étage taw ko tuuɓi arde 3e étage woni R plus 2 o tukkiti e leydi e te tigui o nde o yani nde o ardi ko hoore omo wuuri o ma yani kono teskama e oɗo saaha joni hoore nde tigui koko fusi omo tawe e juuɗe docteur eɓe tawi kadi koye mbaɗi soin intensif to hôpital Fann koye nder legala to wiyete Devois notaire ngala gueji wayi noon ko toon tana o waɗi ɗum wanno ko guila ñande alarba ɓennuɗo o sanga 21 heures suka debbo noon suka debbo o noon teskama tigui ko élève collège o waɗata to commissariat noon ɓe gueji wayi nene makko wawide tigui noddede toon yummiraɗo noon holleri kay yeeso police ji waɗoɓe enquête o wonde kay kanko ɓiɗɗo debbo guila kay jinnaɗo makko gorko rutti hoore nde way kono rufde seeɗa ni eɓe paami tigui eɓe paayi seeɗa mo jogui ko wiyete trouble physique omo jiɗino kadi police ji ɗi noon kolliri tigui wonde nder enquête men ɓe kolliri 48 heures wonde balɗe ɗiɗi kay ko adi komo waɗa ngal ɗon balal tawi kadi o yiɗino wartade toon to wiyete VDN 3 to wiyete VDN 3 ete noon oɗo saaha joni kanko biteɗo a somo tawi tigui hakkude wurɓe e mayɓe police nana jokki enquête men woni leskoji men beelen ande kay so tawi ko jinnoɗo wartade walla ala e holko saabi kay omo yiɗa wartade ha joni khabruji men demgal pulaar sen ummima toon to leydi Sénégal koto leydi Mali paadena to leydi Mali direction régionale de commerce et de la consommation et des concurrences woni tigui catala bitegal DRCCC mo district Bamako ɓe tigui mbaɗi opération mabɓe pattama les miijo tawi ko opération moɓe inniri coup de poing ɗum noon ɓe kolliri tigui ko ɗum noon waɗi ko kikiɗe fayi jamma alarba 12 lewru novembre hitande ujunnaje 225 e nder opération he noon ɓe yiiti toon camion tawi ko camion citerne biɗo dakka carburant ɓe carburant on camion noon citerne ɓe tawi tigui kene degari ene bedda ene suudi kay ene yeeya carburant e bidongaji wonande joom otoji tawi tigui ko jeegol ngol rewandi lawol walla jeegol e suuɗayru camion citerne o noon ɓe jiiti ɗum koto wiyete e dow riide cité Niger ɓe tawi noon ɓe tawi ko kilinaɓe hewɓe kay ene ñuki e citerne o ene cooda carburant kala bidon 20 litres noon eɓe jeeya ɗum 40 000 woni ujunnaje 6 francs CFA laamu ngu noon yamiri tan ko kala litere carburant nde yeyete 775 francs CFA ha joni ko leydi Sénégal leydi Mali keddoɗen ha joni alkamisa hanki o ambassade mo dowlaji tentude Amérique nder leydi Mali ɓayyini communiqué mum hollide tigui wonde ɓe udditi ha yaaji dendagal dame ambassade mabɓe kay uddanoɗe saabu koye jogade kulhuli guila e fayre kay ko fate ngakkugol carburant ɓe koliri aljuma alkamisa hanki o noon ɓe koliri kay wonde ambassade o ɓamti golle mum dendagal service aji tawateɗi hen kala namdama tigui nde udditta nde ɓamtata golle men hano hannirte noon siftirte noon ñande 5 lewru novembre 2025 dowlaji tentude Amérique waɗino communiqué e nder communiqué ne mbaɗa félicité fama woni forces armées malienne e darde mumen mantiniɗe no fewi haɓade kay ko fate jihadiste en walla mbiyen terroriste en ha tenti noon e jihadiste en witeɓe jinima woni groupe de soutien de l'islam et aux musulmans ha joni ko leydi Mali keddoɗen cellule aéroport anti cellule tawi ko ɓe goddata cellule anti trafic tawateɓe to aéroport Bamako ɓe teɓima dorog kewɗo no fewi ñande jamma 12 ne wiyata 13 lewru novembre gonɗen ndu ɓe nangui ɗum noon koye nder bowallade diwoje ngal président Modibo Keita sino ɓe teɓima noon ɓe teɓima 654 paquet tawi ko poɗɗe tramadol ene qime ha ujunnaje 654 comprimé ɓe tawi ɗum noon koye juuɗe debbo e bagasuji debbo goto emo wiye MK ko malinajo o jogui noon ko passeport leydi Italie o rewruno noon koto Istanbul o fayi to Rome ko adi komo ara toon to leydi Mali tawi koye lana ndiwa kaka ka Turkish Airlines drogue o noon e kanko debbo joom drogue o kala e oɗo saaha joni ɓe mbattama e juuɗe kay laamu halfinaɓe ko fate oɗon fannu ha joni ko leydi Mali keddoɗen hono no mbiruɗen gardidi kabaruji men Issa Kawji men kañum wonno porte parole imam Mahmoud Dikko gonnoɗo kay oɗo saaha kala e nder kaso o woppitama alkamisa hanki o 13 lewru jolal hitande ujunnaje 225 ko taƴi annoɗo noɗo hitande omo lelo e kaso o timmini noon hitande alkamisa hanki o heeɓi tigui fofde kenala lakkitare caggal nde o yalti oɗon kaso o faati toon
noon e galle makko e oɗo saaha noon omo kanko noon kanko Issa Kaw Jimme noon ko ancien tergal e CNT woni tigi CNT ko ancien tergal muɗum ko gila ñande nogas tati lewru décembre 2024 ko gila nden noon o ñawano no o taƴana hitade kaso tawi kadi no wonde amande omo yoɓa 1 million tawi ko franc CFA ene wayno kay o lelima hitande ha timmi wadde o yalti kaso alkamisa hanki o ha joni habruji men demgal pular habruji men demgal pular ha joni koto leydi Mali kadi en wuro e commune mo lulu ni kala tawatengo e ndera falde sikaso nder sekla mo kocco sekla mo kajola eɓe tawi tigi eɓe tawi oɗo saaha joni e menace uji mawɗi no fewi wonande jihadiste en e oɗo saaha joni waɗaɓe menacé wuro ngo e commune o kala ɗum menace uji noon e kala saaha jangoji ɗum saabima e oɗo saaha kay ko corti sagataɓe hewɓe kay dogi ha laaɓi goppi tigui ɗeɗon guure men kay goppi wuuro men mbawi tigui moltoyade hewɓe mabɓe noon dogi tigui dartoye koye men koto wiyete kajola ko toon mbawi dartode koye men teskama kadi toon e kala saaha ne waɗa pelɓodiral hakkude ɓen wiyeteɓe jihadiste en e ɓen tawi kadi ko dozo woni tigui ɓen awañoɓe tawi ko wañoji finat tawa hakkude mumen e jihadiste e kala saaha pelɓodire musde ne waɗa hakkude mabɓe habruji men demgal pulara sen mima to leydi Mali koto leydi Côte d'Ivoire paadena leydi Côte d'Ivoire le conseil national de sécurité ɓayyini tigui bila mum bila noon ko fate jayaji bannoɗi e sahaji sumgoji hoorejo leydi bannoɗi ko ɓoyani ko ha tigui ɗin sumgoji dokki ko Alassane Dramane Ouattara polgum conseil national noon joɗino jonde mum ko alkamisa hanki 13 lewru jolal tawi koye gardugol hoorejo leydi ndi hono Alassane Dramane Ouattara ɓe kolliri noon e ndera ɓe kolliri noon e ndera hen kay e ndera seppoji fitnaji bannoɗi ɓe kolliri beddaji kewɗi e laabi kewɗi kay mbaɗnama ko wiyete barricade uddanoma ya garta haɗa ɓe kolliri ponoje kewɗe duppama bureau ji tawi ko bureau ji commission électorale indépendant duppama bureau ji kadi de vote bonnama hen waɗi kadi sabotage kewɗo no fewi wonande kay hakkude communauté waɗi kadi hareli hakkude leƴƴi woni entre communautaire ɓe kolliri noon ɓe kolliri kadi waɗi janguji kewɗi mbaɗama walla jiiɗano waɗaɓe e jiiɗino waɗede e dadiɓe leydi ndi tawi ko joguiɓe sécurité leydi ndi bila mabɓe noon ko ni loliri ɓe kolliri e nder fitinaji he 11 neɗɗo mbasi hen pittali mumen e nder ɓen 11 hen goto ko officier de la gendarmerie waɗi kadi 51 neɗɗo barmuɓe hen waɗi 1997 neɗɗo nangaɓe hen woni arrestation waɗi kadi matériel kewɗo no fewi bonnaɗo hen Alassane Dramane Ouattara hoorejo leydi ndi noon holliri hen mette makko no fewi e oɗo bila o yamiri kadi dendagal nde enquête jaaƴi o watte hen ha dendagal responsable uji ɗi kala mbawa tigui teɓede ndewne lawol kanko Alassane Dramane Ouattara noon o joofi fiɗen kay ɗiɗo fitnaji woni sababu mum e wiide makko kay ko hewɓe tawi ko responsable uji politique kañumen tigui woni sababu kay ɗiɗo dellere ɗiɗo fitnaji ha waɗi kay wasɓe hen pittali men e barmuɓe hewɓe holliri noon nde enquête labɗo ceero watte hen beele dendagal mo tawa juuɗe mumen e moddi hen kala wawa rewnede lawol hano hannirta ni koto Guinée Conakry paadena le général Mamadi Doumbouya kañum woni hoorejo transition leydi Guinée tawi kadi koye biriji gemɓaniɓe kay ko fate sumgoji ardade leydi ndi o jeeya ko kanko woni favori kay ko kadi woni favori wonde kay ɓurɗo waɗede yakare kay ɗi sumgoji so mbaɗi kanko heɓata polgo o siifi décret noon jamma alkamisa hanki 13 lewru novembre tawi kadi tawi on décret noon ko nangude ñalawma sumgoji hollirde kay ñalawma nanggama ko fate sumgoji hoorejo leydi ɗina sumgoji walla mbiyen on ñalawma o suuɓi tigui ko ñande nogas e jeetati lewru décembre dartondu 2025 o holliri noon cour siftinde noon cour suprême leydi ndi noon waɗino validé wonde kay ɓen joƴinnoɓe ɗereji men hen candidat ji jeenayo woni biriji jeenayo dossier ji men jaɓama e nder ɓen jeenayo jaɓanaɓe tawi hen Mamadi Doumbouya tawi kadi kañum sakkitno joƴƴinde ɗereji mum e nder décret kadi o holliri tigui wonde ko ñande nder décret holliri kay wonde ko ñande nogas e jeetati lewru décembre ko nden tigui wonata ñalawma sumgoji bureau ji di vote ɗi noon udditta ko tuggi 7 heures subaka ha yetto 18 heures woni 6 heures kikire tawi kadi ko bulletin unique woni dendagal candidat ji ɗi kala ko bulletin goto jogoto ɗum noon ko gam yidde haɓade kay ko fati e tigui guykaji walla ko fati trichage e nder ɗiɗon sumgoji oɗo noon oɗo kabaru noon ko tabal manggal no fewi kay ko fati kay ruttade ko wiyete l'ordre constitutionnel yidde tottidde civil en walla yidde kay artude l'ordre constitutionnel tawi gardiɗo leydi ndi bawɗo ardade kala taw ko sumgoji woni ko tigui addi ɗum
ɗum e jappere laamu tawi ko ya siftinde on noon duuɓi 4 joni noon ko dadiɓe leydi ndi e dow inde wiyetede CNDR e gardugol Mamadi Doumbouya kamɓe gaddi leydi ndi guinenaɓe noon ɗaminiɓe kay suɓade hoorejo leydi men koɓe ujunnaji koɓe million ngaji jeegom e temedde jeeɗiɗo woni 6,7 million tawi ko électeur kañumen nodda yo mbaw arde kay suɓade hol jogorɗo ardade leydi ndi kay ɗo e duuɓi jeeɗiɗi paaɗi senumima to leydi Guinée koto Niger paaɗen FDS woni force de défense et de sécurité mo leydi Niger ɓe kolliri tigui ɓe kolliri ñande jamma talata ɓe ɓenniɗo ñande jamma talata ɓenniɗo ɓe kolliri communiqué mabɓe wonde kay nder opération ngaji mabɓe ɓe mbanno tuggi 3 ha 9 lewru novembre gonɗen ɗum ɓe mbawi warde 53 terroriste walla jihadiste ɓe mbawi kadi nanggude 56 neɗɗo tawi ko tumaɓe kay ɓe hen gollodade woni complice ɓen witeɓe jihadiste en walla wadɓe gueɗe kamtorinde goɗɗe ɓen foof mbawi teɓede ɓe kolliri noon e nder opération he kadi ɓe mbawi tettude pétalaji jeeɗiɗi ɓe tawi wondude 17 chargeur baɗɗi kuure wondude tigui e ujunnaje 10 kurala tawi kadi ene wondi ene temedde 9 kurala wondude e gueɗe kewɗe goɗɗe kay ɓe mbawi e gueɗe kewɗe goɗɗe kay ɗeɓe mbawi tawirde wonande ɓeɗon seɓɓitiɓe habaruji men jolam jaɓeri koto leydi Ukraine puɗoɗen to leydi Ukraine armée leydi Russie ne jokki kay jorde bomboje mum e pettoje mum e nder leydi Ukraine bombardement moɓe cakkiri wadde noon ko bombardement drone ko dronaji ɓe kutiri e nder ɗina dronaji noon ɓe mbawi tigui wadde bombardement jeere wotere tawtene sara wuuro witego Odessa yimɓe ɗiɗo mbasi hen pittali men yimɓe hewɓe kadi mbarmi hen ha joni koto leydi Ukraine kiɗen Volodymyr Zelensky ko hoorejo leydi Ukraine omo tijja tigui jillu makko to paari lamorgo wala fendo guna jillu noon ko ñande altine garoɗo 17 lewru novembre tawi ko notiyade bismago nando makko sehila makko hono Emmanuel Macron hoorejo leydi France koto leydi Palestine to Gaza ko toon uddirtena kabaruji men hôpital Nassara tawateɗo worgo Gaza ɓe kolliri aljuma hande o wonde ɓe tottitama ɓe keeɓi 15 goski tawi ko prisonnier ji Palestine naɓe kay wonnoɓe juuɗe laamu kunikoɓe leydi Israël tawi kadi koye mbadi gostodiral prisonnier ji ɓaɓe goni oɗo saaha kala ɓen 15 prisonnier noon tawi ko goski 15 prisonnier artiraɓe ɗum noon ko caggal kay nde Hamas tottiti goti tawi ko goto e otage uji wasnoɓe pittali men e juuɗe Hamas nanganoɗo guila ñande 7 lewru octobre kin goski goti noon kañum wasta 15 goski tawi ko prisonnier ji Palestine naɓe jeeyaɓe e cetala Hamas musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno komin tonga noon habaruji mon e ɗemgal Pulaar e sawta he ko musidɗo moon seydi moon Ghali Abouba to karallagal ha mbawan yiide en to banggue nete ɓosoje ko beñi men seydi men Saydou Abouba ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on